Macca simore 13. Nyande hen Yesu yalti galle joɗoyi dande weendu diddal mawngal tarimbo ha o joloyi e nder laana o jooɗi toon yimɓe ɓe dari e dande ndiyam he o woni e haalinirde ɓe geɗe kewɗe tindi omo wiya gorko goto meeɗi yaade awoyde ɗo saranno awdi ɗo woodi hen ko saami e laawol colli ngari cikiɗum woodi hen ko saami e korkaaje ɗo leydi heewano fuɗi ɗon e ɗon sabu leydi ndi heewano kono nden yehi ha nange e hoore jalluɗi ɗi cumi njoori sabu ɗi ngalano ɗaɗi woodi hen ko saami e puɗi ñaaɗɗi ɗi mawni jarti jalluɗi moƴƴi ɗi woodi hen kadi ko saami e dow leydi moƴƴiri fuɗi jibini ɗe gabbe cowi laabi 100 ɗeya cowi laabi 60 ɗeya cowi laabi 30 kala jogiiɗo noppi yo heɗo. E on saha almuɓe ɓe ɓattimbo namnimo mbi holi ko waɗi so haɗa haaldo e maɓɓe haɗa naftoro tindi? O jaabiɓe o wi onon on dokkama famde sirluji laamu asaman ɗi kono kamɓe ɓe dokkaaka ɗum ngati kala jogiiɗo ma ɓeydane ha hebbina kono mo ala o hay seeɗa mo jogii o heɓtete waɗi mboɗo naftoro tindi so mboɗo haalda e maɓɓe ko aɓe ndaara tawa ɓe jiyani kadi aɓe keɗo tawa ɓe nanani ɓe paamani ko noon ɗum ɗo ko Allah rewnuno e hunuko annabi Esay timmiri e maɓɓe ma on nantino ɗon tawa on paamata ma on ndaartino ɗon tawa on jiyata ngati ngolleñol tutolini ɓe cukki noppi maɓɓe ɓe muɓɓi gite maɓɓe mbele woto gite maɓɓe jiide woto noppi maɓɓe nande woto hakkillaji maɓɓe paamde woto ɓe tuubde am mi sellina ɓe onon noon malu woodani on gite mon ina jiya kadi noppi mon ina nana e goonga moɗo wiya on annabaɓe heewɓe e feewɓe heewɓe muuyanomo yiide ko jiyaton ko kono jiyani ɓe muuyanomo nande ko nanaton ko kono ɓe nanani nden noon keɗoɗe ko tindol gawowo ngol firti kala keɗiɗo haala laamu ka tawa faamani ɗum bonɗo o arat itta ko aawa e ɓernde mum ko on woni laawol ɗo aawdi ndi saami ɗo ko saami e korkaaɗe ko keɗotoɗo konngol ngol jaɓɓorongol weltaare ɗon e ɗon o kono ngol alaa e makko ɗaɗi o haɓɓoto e maggol tan ko sahaa daɓɓo so kiiɓal walla leefte sababune konngol ngol ari o fergitto ɗon e ɗon ko saami e puɗi ñaaɗɗi ko keɗotoɗo konngol ngol miijooji aduna e baggeende ngalu jartongol mbattongol dimarol ko saami e leydi moƴƴiri ko keɗotoɗo konngol ngol faamangol ko on jibinta wooda hen ko sowi laabi 100 wooda hen ko sowi laabi 60 wooda hen ko sowi laabi 30 o tindaniɓe kadi tindol gongol o wi laamu asaman ngu wayi kono gorko gooto meeɗɗo aawde e ngesa mum aawdi moƴƴiri nden yehi ha jamma ha yimɓe fufɗaani gaño on gorko ari aawi huɗo bonko e nder gulle he yehi nden yehi ha ngesa ba fuɗi ha waɗi cammeeje huɗo bonko koone feeñi sarooɓe ɓe jehi mbi joom ngesa o kalifa ko aawdi moƴƴiri ngawnoɗa e ngesa ma nden noon holito ko huɗo bonko ummi o jaabiɓe o wi ko gaño waɗi ni caggal ɗum sarooɓe ɓe namnimo mbi min jaha min ndemoyo huɗo bonko ko o jaabiɓe o wi ala ngati so oɗon ɗofto huɗo bonko ko so on ndenaki on ɗoforat gawri ndi gacceɗi pudda haa coñal e on saha
mami wi fitiram golle en soñoɓe ɓe yo gittu ko adi fof huɗo bonko ko mbaɗa ɗum bahe duppa puɗɗo soñje gawri ndi nanna ɗum nder fawram. O tindaniɓe kadi tindol gongol o wi laamu asman ngu wayi kono foɗɗere muttarda nde neɗɗo ƴetti aawi e ngesa mum ni ko kayre ɓuri aawɗeele fof famɗude kono so nde fuɗi nde wontat puɗol ɓurngol puɗi ɗi fof mawnude nde wontat lekki haa colli weeyo ngara cabbina e cate makki. O tindaniɓe kadi tindol gongol o wi laamu asaman ngu wayi kono lawir mo debbo jiiɓi e muudi tati fariñ haa fof ƴuufini. Yeesu haalani yimɓe ɓe ɗum fof haalaniri ɗumen tindi o meeɗaano haaldude maɓɓe taw o naftoraaki tindi o waɗiratno noon ko mbele ɗum ɗo ko annabi o wiino ina timma. mami haalanirɓe tindi mami habruɓe geɗe gonnoɗo sirlu gila aduna o taga. caggal ɗum o woppiti yimɓe ɓe o hooti galle almuɓe makko ɓe ɓattimo mbiimo firtan min tindol huɗo bonko ngol. o jaabiɓe o wi ko ɓii neɗɗo o aawi aawdi moƴƴiri ndi ko aduna o woni ngesa ba ko ɓiɓɓe laamuɓe ngoni aawdi moƴƴiri ndi ko ɓiɓɓe bonɗo o ngoni huɗo bonko ko ko ibilisa woni gaño gaawɗo huɗo bonko o ko ñande darnga woni coñal ko maleykaji ɗi ngoni fitiram golle en soñoɓe ɓe no huɗo bonko ittirte wedde e jeygol ni ko noon ne wayata ñande darnga ma ɓi neɗɗo o nel maleykaji mum gitta e laamu mum kala liɓoɓe woɗɓe e bakkat e kala waɗoɓe ko boni beddo ɗumen e oƴu ɗon ɗo bojji e kamtali jogori wonde kono e on saha fewɓe ɓe ma jalbu no nange ni e nder laamu baaba mumen kala jogiiɗo noppi yo heɗo. Laamu asaman ngu wayi kono ngalu cuuɗingu e nder ngesa woodi jiiɗo ɗum suuɗi ɗum yehi e weltare yeeyoyi kala ko o jogino arti soodde baan ngesa. Laamu asaman ngu wayi kadi kono julanke jiilotoɗo kaaƴe joɗɗe ni so tawi joomum yi ñaayre rimre yeeyat kala ko jogi sooda nden ñaayre. Laamu asaman ngu wayi kadi kono gubbol beddangol e geej jaggi liɗɗi mbaadi fof nden yehi haa ngol heewi subalɓe ɓe pooɗingol haa e pokopokolam ngoni e sawtaade liɗɗi ɗi ɓe mbaɗi liɗɗi moƴƴi ɗi e nder pañeeji ɓe beddiɗi nafata hay huunde ɗi ko noon ne wayata ñande darnga maleykaji ngarat cawto moƴƴuɓe ɓe beddo bonɓe ɓe e oƴu ɗon ɗo bojji e kamtali jogori wonde. o namniɓe o wi bele on paami fof? ɓe njaabi ɓe mbi eyi. caggal ɗum o wiɓe nden noon kala sariyanke gontuɗo almuudo laamu asaman way kono galo jaltinɗo e fawru mum ngaluuji mum kesi e gaadanteji ni. nden yeesu jofni ɗin tindi fokkiti faati wure mumen woni e janginde e batirde mumen yimɓe ɓe kaawa ngoni e wiide hol fo to dañingal hakkilantagal holno waawiri waɗir ɗi kaawisaaji. mate wona ko kanko woni ɓi monise o mate wona ko mariyama woni yummakko mate wona ko kanko woni mawnum yakuba yusufa simon wondude e yuda mate wona ko enen e miñiraaɓe makko rewɓe koddi nden noon holiɗo ɗum ɗo fof iwrimo ko ɗum addani ɓe yawdemo. caggal ɗum o wiɓe annabi wasani teddinede so wona e nder wuro mumen wondude e nder galle mumen. o waɗi ɗon tan ko kayusaji seeɗa sababu nde ŋakkende maɓɓe hoolare.